A maɓɓora mo, Amratis bi magal ɗo, gaɗo ngannduɗaa, ɗo ko leetar o. Ko njaafoɗon to woni ɗo, ngannduɗaa hono wiyetee numéro téléphone makko, nani de? Ko bihi kasfu ghammi wiyetee. Bihi kasfu ghammi, ajili summa ajili. Bihi yanjili hammi, wa yudradu azili. Bihi naylu suuli, jaawo huddahum samili. Dalilul baraya, wa huwa hibbi wa kafili. Safi'uhum wa nar bin nuri tuhmadi, Samba Harusin. Ko ɗum ɗo woni ko ɓiyiiko o nootortono, on wiyetee Sara Samba Harusin. Sara Samba Harusin ɗum woni numéro téléphone hakkunde e Cheikh Oumar. Eyi. Bihi kasfu ghammi ajili summa ajili. Bihi yanjili hammi wa yudradu azili. Wallahi. Bihi naylu suuli jaawo huddahum samili. Dalilul baraya wa huwa hibbi wa kafili. Safi'uhum wa nar bin nuri tuhmadi. O haalata e Cheikh Oumar. Kanko Sara omo jeeɗiɗiri leydi, Cheikh Oumar no dow no waɗɗe puccu. Taal, yimɓe fof gootum kay won tooñaaɗo. Eyi. Eyyo. Yimɓe ngona gootum. Jippo reedu min liɓat ma. Nanndaani e goonga. Eyi. Eyi ho. Mamadou Mbayam, mi nani wiyeede walla min e winndiyankooɓe hono amen min nani winndooɓe mbinndi, ɓe paamaani, ɓe paamaani, faamɓe paami, yeddooɓe mbi no njedda, wonde wiyeede Cheikh Oumar no jippotono wuurɓe, rutto kadi jippo maayɓe. Ɗum waɗi. Hol ndene, hol toon? Sabu sa nani ɗum no waɗa. Allah holli Cheikh Oumar so are genaale, omo yii maayɓe moƴƴaaɓe, omo yii maayɓe lepteteeɓe. Haa waɗi sahaa gooto, ko nanta ko aɗa nana jooni ɓe mbiya, o daɗi har fof daɗi taɓande. Wona? Omo nodde ɗo woɗɗi o noto ɗo ɓadi Sahi Barri Maw, koɗo wuro mbiyata joom wuro Allah sara. Wona ni nanta mbiya ko. Wona e mbiya noon. Kanko e nder njillu makko, o mbaara Sahi genaale o waala heen. Tawa mo huccita e maayɓe moƴƴaaɓe o weltoro ɗum. Nani? Omo ara saha, o jippo e wuro. So are genaale ɗe noon, Allah holla mo maayɓe moƴƴaaɓe ɓe, waɗi saha gooto, o are genaale e baawɗo Allah. Tawi won gonɗo ɗoon, ne leli ɗoon, jaake lawtaaben. Lawtaaben ko yimɓe malaaɓe ɓe ngannduɗaa ɓe yiide ɓe weeɓaani. Eɓe ngoodi jooni e aduna men o, kono ko ɓe wirnaaɓe. Kono no sifa holno ɓe mbayata. Sa yii baɗo noon ndeenɗaa, o tawde ko gooto e maɓɓe. Kaangaaɗo fof mo kawruɗaa, ne wiya ko kaangaaɗo, o woppata comci, o ƴattataako. So tawi gawri no rufa, o wiya ko mbele o hocco ndo yawta. O yiita maaro no rufa, o yiita gawri no rufa, o yaha kanko haaju makko. Kono noon o nanndi ke kaangaaɗo, lawtaaɓe en ke ɓe mbirnaa. Jooni noon kanko Cheikh Oumar, o are genaale ɗo tawi ko heen gooto ne leli ɗoon. O fellito mo wona ɗoon yontere, sabu barke lawtaabo o. Ke genaale he tan o woni. Yehi haa nder jamma, woodi ko Allah holli ɓe genaale ɗe. Ɗo tan watta mi haal ɗum, ko haa paama, haa paama. O woni e genaale, o yii e genaale, o haalde e maayɓe. E nder genaale ɗe, kanko Cheikh Oumar, Allah holli mo won ɗiɗo nan heen. So naange muti, ngannduɗaa ko duko haa weeta. Duko ngo noon, ko keɗotooɗo sikkata ko duko. O yii won heen ɗiɗo ko cuddi jokkotoo men, jokkoo e wuro haa weeta. O yii heen yanaande wootere, ene deeƴi no njiirten ni sa genaale, kanko Cheikh Oumar. O yii heen yanaande wootere, gonɗo o toon, yuwat gonɗo e serum ko wayno laɓi on wawla. Goɗɗo arde ɓiɗɗo kosam, ɓiɗɗugal kosam rufa e on gulaali ɗi ndeƴƴa. Sa nani ɗum, wona maayɓe nan kaɓa haa njaaka maanaaji, kono Cheikh Oumar no holle ɗum. Jooni noon, ko ɗum njiɗɗen haalde, holko adduno ɗum. Ɓe ngannduɗaa ɓe, sa nani a woni e serum men ko duko nanata haa weeta. Cheikh Oumar ari haa faandi, ɓe salminiima e salminaango maayɓe, ɓe calmiti, wi ɓe onon mbar kono malaaɓe. Ɓe mbiya anndata sirru amen. Sabu an aɗa foofa e henndu aduna, minen ko min yimɓe hanti ngannduɗaa barzak. Yaltu aduna haa laaɓi. Eyyo, a waawaa anndude ko woni ga. O wi, mo ngannduɗaa o jeyi aduna o, jeyi laakara o, tagi mon, tagi mi. Kanko waɗi wirnitaama yen njiyondiri. Njiɗmi ko kaalnon mi e sabi Allah. Ɓe mbi, minen min ndukaani. Minen idii ɗo e genaale gonɗe ɗo fof, minen idii addeede ɗo. Gorko gooto wirti min, sabu no wayi yurmaade maayɓe, o jooɗi e leydi, o janngi Faati e Salaatul Faati laabi tati, o waɗi 41 Qul huwa Allahu, o sakkaniima ɓee ɗo maayɓe e maayɓe juulɓe fof. Ɗum min peccata, min ndonki gaynude. Gila o rewi ɗo, ɓuri duuɓi 700. Eyyo. Ɓe ko ɗum kaalatnoo. Ɓe pundi jokkoto e men, jokko e wuro. O wi onon ne mbar kon malaaɓe, ɓen mbi min kaalata, o ɓe namini mon sabi Allah. Onon hanki ko ni mbanɗon kon ɗiɗo. Hande nde ɗo yanade yante mon on ngoni tato. Ɗum ɗo ko ɗum woni, ɓen mbi ma min kaalane sabi Allah, minen ko min miskineɓe maayɓe. O wi hoko woni miskineɓe maayɓe? O wi maayɗo mo jibinani, mo woppani hay goto e aduna. So kesi, maayɓe woppuɓe ɓe ɓiɓɓe aduna, so juuli geeƴe mbaɗa 11 ɓuuri Allah walla 51 ɓuuri Allah, mbi min cakkanima maayɓe amen e maayɓe julɓe kala, ruhuji amen jaa heɓoyde gueɗe amen, wonno maayɓe ɗaɓodirta. O goto jantuɗo amen hande noon, omo joguino ɓiɗɗo gorko goto to aduna, hoote jomum hanki o yante fedde amen, o wonti miskina, ɗum woni jiiɗa hande min timmitata. Mbaɗo ni ka jippime guenaali, Cheikh Oumar yii ɗum nani. Mo ganduɗa o, jogoto ko wayno laaɓi yuwo keediji mum o. Ɗum ɗo fof wona maayɓe ummitima ne cippirde, wona noon nanirton de. Ko sirru Allah Cheikh Oumar no holle. Heen gooto, so jogiima ko way kono laaɓi yuwi keedi mo Abou Diop. Gulaali ɗi keewa, goɗɗo arana jogii ɓiddugal kosam ɓiɗɗam rufa e makko, gulaali ɗi natta. Cheikh Oumar wi ko mbaɗirton ni? Ɓe mbi min kaalata, o wi kaalne kam sabi Allah. Heen gooto wi oɗo juwowo mi laaɓi ki, kanko de min kaɓnata aduna. Ɓurmi mbo doole tan, tooñmi mbo. Ngaɓɓimi mbo to ladde min kam, ɓe mbardumi mbo laɓam. Min ngari ga ko ɓe tooñnoɗo mo, mi fawi fittaandu makko. O tottita laaɓi ki, omo yofto am haa ummital min ñaawda yeeso joomiraaɗo. Min kam ɗum woni ko jiiɗa ko. Joom ɓiddugal kosam ngal wiya, "Anne ko mbaɗirta ni?" O wi, "Min komi jeenanooɗo jawdi ceettiiɓe komi annda. De mi ari gaɗo julɗo jaasa, mbiyami kala ndo yuwa laaɓi ki, min addata ɓiddugal kosam mi rufa e makko haa ñalawma janngo, mi seetto fenandam nde kadi e yeeso joomiraaɗo, min ni komi donkuɗo heen seertude." Allah hoddiri, ndiyen wetti Cheikh Oumar Dawi ɓenni, ene waɗi ko wayi ni ko heewi aɗa waawi rewde oɗo baras, kanko ko waɗi tan e maayɓe, kono oɗo sifa. Ɗum waɗi wiyete Cheikh Oumar ne jippo e wuurɓe, ne jippo e maayɓe. Yo. Abdoul Atta, ɗo fammima. Hono ɗen namde tan gartata hannde. Jiɗɗen haalande yimɓe ɓe ko hakkunde winndooɓe e dallinooɓe e yeddooɓe ko kaalata e dokkere Allah hokki Cheikh Oumar. E dañde hono ma wonde gawlo Cheikh Oumar, bawɗo seendude, ƴeefa sikita sammita ceŋle ɗe njaawa bannge, koyɗe njaawa bannge, conndi heɓe, defe e ñaame dole e jam. Diop. Ngandi man no sinno ya juuɗe heen balɗe. Amin tawi ɗon. Nde taw Cheikh Oumar ina waawi ewnade ruuhu mo suwa taw o jibineede, o ewno ɗum on jaabo haa yimɓe nana. Ɗum sifoto. Ɗum ɗo fof Abou Diop a jaaraama. Ɗum o holliri ɗum ɗo wiyetee Sokoto, leydi Nigeria. Ndo ummiti ngannduɗaa tarabi makke Cheikh Mouhamadoul Ghali addoyde firu laawol Cheikh Tidiane. O arti Sokoto, o woni ɗon duuɓi 7, omo janngina yimɓe, omo janngina jinneeji. Haa ngannduɗaa o tawi ɗon noon yamiroore wootere. Cheikh Oumar no ari ɗon, laawol mum gadunol tawi ɗon biyeteeɗo ngannduɗaa Cheikh Ousmane Fodiyu Dem. Omo jogii ɓiyi ko no wiyee Mouhamadou Bello. Nden Cheikh Oumar ari e ɓennude, Cheikh Ousmane Fodiyu Dem, Allah hoddiri ngannduɗaa o haalini ɓiɗɗo o, o wi ɓiɗɗo o ɗo jahoowo koɗam o, o artat ɗo tar ko mi hawre lajal. O mbon fay Makka, o artat ɗo ko tawi mi hoote joomam, kono e defaare Nelaaɗo Allah o dañi, kala jiiduɗo e Makka daɗi e jayngol, kala jiɗɗo mo daɗi e jayngol, ko Nelaaɗo Allah defini mo ɗum kanko Cheikh Oumar. Ndo artata ɗo, kala mo jikkondiri ƴiiƴam kadi tawata ko daɗi, min noon ñaagi maami, so ari o tawtaani mi ɗo rokku mo debbo ndenden e Makka ƴiiƴam. Eɗen njiɗi mo kam, eɗen nganndi. Kono sen ndokki mo debbo o resi kadi ndenden e Makka ƴiiƴam. Nden wayi ni, O arti hawri baaba o hono kaalnooɗo haala ka. Cheikh Ousmane Fodi Dem hawri e joomum, lomti jappeere makko ɓii ko no wiyee Mahamadou Bello. Nani. Mahamadou Bello wii, Cheikh Oumar, bisimilla ma. Kono hannde tawɗa ɗo ko geɗe ɗiɗi. Ñalaande baabam no bismi ma, no teddin ma. Ñalaandam hannde mbeɗa teddin ma, mbeɗa bismi ma. Baabam wiino so ko arti ɗo yo mi rokku mo debbo e galle amen. Min ne hannde ko mi joom ñalaande. Nani. Ma mi rokke hannde sohnaajo. Sukaaɓe ɓe ko ɓe ɗiɗo. Oɗo wiyetee ko Ramatullahi Aleyka. Oɗo wiyetee ko Hasinatu. Maana ko mbiɗa ko, wiyaama omo ewno ruuhuuji haa nooto yimɓe nana. Maana o jiɗmi haalande ma Abou Diop. Nden o holli Cheikh Oumar ɓiɗɗo debbo biyeteeɗo Hasinatu e ɓiɗɗo debbo biyeteeɗo Ramatullahi Aleyka. Eeyi. Stop seeɗa. To, to. Yo waɗ. Abou Diop, ɗo woni Zeyni Abidine Tidiane. Ɗo noon kam, alaa e sago mi naamno ma ɗum. Yimɓe ɓe na naamnoo min, minen wonɓe radio ɓe. Seyfaaɓe ene keewi, joom dallilaaji en ene keewi. Kono ngol ɗo ɓoggol, ko ngol pentuɗaa e nder fittaandu ma, Zeyni Abidine Tidiane. Ndeysaan. Hay dara. Sa gayni Nigeria tan, ɗon min naamnoo ma. Haydara Tidiane. Abou Diop, ɗo kaalɗaa ɗo affaire Nigeria. Mbiɗa ka Cheikh Oumar ne ewnotono ruuhu nooto haa yimɓe nana. So welaama neɗɗo nana. Taw ke defaare Nelaaɗo Allah e Cheikh Tidiane. On maana ngaddanata mami iwri ngannduɗaa kota sukaaɓe rewɓe ɓe o sakkaaɓe. Oɗo wiyetee ko Hasinatu, goɗɗo wiyetee ko Ramatullahi Aleyka. Duuɓi 7 omo woni ngannduɗaa e wuro men wiyetee ko Sokoto. O wi sukaaɓe yo mbaɗe nokku gooto hawa heɓe yamiroore, kanko ne ko kalfaaɗo. Heew mawni ko biyeteeɗo Alpha Amadou no woni Halwaara. O wi o watta hay huunde sana o wayno Alpha Amadou. Anndi kay reftaade jiknaaɗo mum e reftaade mawni mum moƴƴi. Ɗoon kanko Cheikh Oumar Foutiyou o winndi ɓataake, o totti jinne gooto, jinne o ko kañum suuttiimo, wi Cheikh Oumar min ken koreeji, koɗmi koɗo wiyetee Jaajolol, ken banndiraaɓe, ñande fof ndawanmi ko Jaajolol, mi ara mi jannga ɗo e Sokoto, mi joftoyo, mi ñaltoyo, so ko mi ñalti mi hirndo mi jannga ɗo mi joftoyo, Jaajolol koɗmi, Jaajolol noon ko caangol dewngol e takka galle bammum Cheikh Oumar hono Saydou Antoumani. Jooni noon Cheikh Oumar wii mo, hono tawruɗaa koreeji am? O wi koreeji ma ne cellina e jam. Sana Alpha Mamna de ne yewnu ma. O wi o itti leetar kanko Cheikh Oumar noon, o totti jinne o, o wi so a yii tottanami Alpha Mawnam. Taw on jooɗiima fodde duuɓi 18 anndaa ɗo heedi. Ñande yii binndi ɗi welti wi haa yo Oumar miñam. Halwarnaaɓe ndogi ngari e galle cikki Cheikh Oumar koko arti. O wi alaa, ngoo ɗoo junngo ko junngo Oumar miñam, aɗa anndi mo ngannduɗaa, so a ƴeewi binndi ma heɓi saka min. Wallahi no woodi. O tawi no waɗa heen Alpha Mawnam, njiɗmi ko ngara mbeɗen yaare ɗo e Sokoto. Ɓuri heelude e sirru Cheikh Tidiane mi heɓi, mi addani leñol ɓaleeɓe. Njiɗmi ko ngara tawami ɗo, woni yamirooɗo jogiimi. On ne ne heñe tawde mo toon, nawaani ɗum toon, so na artiroyde mo. Jaɓɓa, teddina, weltina no feewi. O yeewde mum noon, o wi Alpha Mawnam, enen noon, won ko tawɗa ɗo, kanko Mouhamadou Bello o, hono ɓii ko ngannduɗaa, hono baa makko biyeteeɗo Cheikh Ousmane Fodio Dem yamirinoo mo yamiroore, so mi arti ɗo yo rokkam sohnaajo. Ɗum baaba o hooti e joomum, o wi hannde ko ñalaande makko, kanko no watti heen sohnaajo goɗɗo, ɓe ngoni ɗiɗo, o wiyetee ko Ramatullahi Aleyka, o ɗo wiyetee ko Hasinatu. Jooni noon mbimi min ko mi kalfa, tawde an woni afa baaba, mbele mi yiima haa no mbiɗa fof, sonno ko sagam noon ko ndesa heen gooto, mi resa heen gooto. Alpha wi mi resata ɗo, a resata ɗo, en kootat. O tefi Alpha yontere, Abou Diop. Nden o tefi Alpha yontere, Alpha jaɓaani, o wi jooni noon, njiɗmi ko naaten nder suudu, wooda ko kollumami, sa jaɓaani noon, mi woppa kala ko jiiɗo, mi refta e ma Alpha Mawnam. Alpha jooɗe e leeso, o wi ɗum yo runto, runtiimo. O wi huñ wutte ma, on huñ wutte mo, o janngi o tuuti e junngo makko ñaamo, o fii Alpha e keeci. O wi Hasimiyu, Hasimiyu! To alamul arwah o noddata. Ɗemngal wi mbo naam, Alpha nani, kanko nani. Aan, hoɗo ngonɗaa? So ka jibinaama, are aduna, hoɗo ngonataa? O wi, ngonanmi ko ɗo wiyetee Ɗayba. Ɗayba noon ko Madinatu Munawwara. Ko mbaɗtaa toon? Gilla men Nelaaɗo Allah e anndude mi laabi tawi gonɗi ɗi toon, Maalikiyu, Sadeliyu, Hanafiyu e Hambaliyu, ɗum woni ko kaalami, min wonata ngannduɗaa caggitoowo ɗum. O wi, Alfa mawnam, so ka resi debbo, aan jibinto oɗo. Oɗo ruuhu mbo kaalten. O fii hella wongo. Ramatu o, o wi, Tijjaani, Tijjaani. Nani. Nden o wi, Tijjaani, Tijjaani, ɗemngal kadi wi, naam. Alfa nani, kanko ka ɗo nani. Hoɗo ngonɗaa? O wi, si kesi ngannduɗaa, wonata jikanaaɗam ko biyeteeɗo Alfa Amadou. Aan Seex Umar, so mi yaade ma jihaadi o, so ka ɓaggi fitelo e haar degembere, a nootiima Nelaaɗo Allah on kawriɗo mbino ɗon ɗo, mami ɓamtu jihaadi o, mi fella duuɓi 12, mi jooɗo duuɓi 12, ɓe alaa ko ɓe mbaawi heen haɓra duuɓi 24. O wi, Alfa mawnam, sa resi aan jibinto, Alfa jaɓi. Nde Alfa jaɓi nde, anndi kay, ɗo so wiyaama Seex Umar ne ewno ruuhu nooto, ɗo kam rokki men daliilu. Laaɓɗo. Nden wayi ni, e hoddiro Allah, kanko Alfa, o resi ngannduɗaa, Hasinatu o dañde mum Tijjaani Alfa Amadou e Haasimi Alfa Amadou, jooɗinooɗo Madinatu Munawwara, on jooɗinoo e siis kaŋŋe, ne saggita laabi ɗi nayi. A nani? Kanko ne, o resi Ramatullahi Aleyka, kanko Seex Umar. O dañde e mum biyeteeɗo Nuuru Ramatullahi Aleyka. Nuuru dañi Mouhamadou Nuuru e Lamine Nuuru e Fadima Nuuru e Jeynaba Nuuru e Habibu Nuuru e Makki Nuuru e Alhaji Saydu Nuuru. Kanko ne ko oɗo barka o dañe on. Ndeke noon o haalde ruuhu, o noddi haa nooti. O noddi haa nooti. Naamne ɗe keddi ko seeɗa, Abdoul Atta Mamadou Mariam. Naamne ɗe keddi ko seeɗa. Eeyi. Kono noon, ɗo kaalɗaa ɗo, ma ɗe newde, Abdou. Ɗo kaalɗaa ɗo, oɗo mo kaalɗaa ɗo, Serif, e ko waɗan ma ko, holno pentana ɓoggol e hoko waɗan ma? Oɗo Alhaji Abou Diop. Oɗo Sirif biyeteeɗo Zeynil Abidine Tijjaani. Allah hoddiri mbeɗa joginoo ɗo sifa. Ko aadi tan mo mbaɗmi e ɓerndam to bannge Allah. Alhaji Saydu Nuuru Taal kala ɗo naati Fuuta, so mi duusii ɓe nduttortoomi ko Raw. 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 Ɗo nduusanmi ɓe haa Raw. Sirif Mamadou Habib so naati leydi, so mi duusii ɗum nduttortoomi ko Raw. Raw. Kono Fodé, Allah hoddiri ndeen mi anndaa Zeynil Abidine. Allah hoddiri kanko Sirif Mahamadul Habib o hoote joomiiko. Zeynil Abidine watti arde, kañum ne mi duusi ɗum haa Raw. Kono noon haa waɗi sahaa gooto, o ari galle biyeteeɗo Alhaji Aliou Seyni, ɗum ko ɗo e Njaayem Penndaawo. Ngarmi salmin Demba Jammo. O wi waajibi oɗo duusoomi haa min ceertoy Raw. Ari ɗo hannde ko ɗo woni e ngo wutte alaa fof nde duusata kam. Kanko hoɗi geɗal makko ɓe mbi ɓee ɗo ko awluɓe Seeku Umar. O wi o haalta ko Seeku Umar. Ɓe mbi mbo eey. O wi nodditee mbo, ɓe nodditi mi, noddu noon ko biyeteeɗo Mamoudou Ly. O wi nooto Sirif, ngarmi Sirif wi mi, min noon njiɗmi ko haalaneede haala Seeku Umar. Mbaɗanaa-mi bannda kaalanaa-mi haala Seeku Umar. Mbiimi Sarif, aan a nanataa Pulaar. Mi waawaa yeewtande ma golle Seeku Umar taw ke Arab. Iyo, so mi waɗanii ma bannda, hono nanirta haala ka? A yahata haa wona minuit 0 minute. Ngartaa ɗo. Taw ngannduɗaa hoɓɓe ɓe fof, ka gooto heen fof hooti galle mum. Mi woppaama ngannduɗaa suudu am mbeɗa foofto. Ngaraa ɗo mbaɗanaa mi bannda, taw njeewtantaa mi Seeku Umar. Ngarmi ndeen minuit yonti. Mbiimi mo jooni noon mbeɗa waawi, min ne mbeɗa ñaaga ma huunde. O wi ko ɗum woni? Mbiimi mbeɗa haala huunde mi sikka no feewi, taw won ko weñi ma. Kala ko mbonnumi e haala ma, aan ne njaaforoɗaa sabi Allah. O wi wallaahi, hay huunde a wattaa ɗo kene mettami. Sabu kala ko mbaɗɗaa ɗo taw ko yiɗde hakkunde men ardiima ɗum. Ɗoon noon min njooɗii, min puɗɗii. Allah addi nga puɗɗiriimi ke haala, mbiimi mbo ko fuɗɗoode haala men tan. Onon taaniraaɓe Seeku Tijjaani, On njettat Cheikh Oumar no feewi. On nduwanta Cheikh Oumar. Onon taaniraaɓe Cheikh Tidiane, on nduwanta Cheikh Oumar. Taki mi wiide on nduwanta Cheikh Oumar, on ko on seernaaɓe Cheikh Oumar. Caggal Cheikh Oumar, e waaɓe no Cheikh Oumar, e fotɓe no Cheikh Oumar. Gooto heen fof doole mum e ruuhu mum fof moɗni ɗum ke yidde Cheikh Tidiane. So kesi a won, Cheikh Oumar wiyatno hoore mum ko maccuɗo Cheikh Tidiane kañum. Cheikh Oumar wi kañum ko maccuɗo Cheikh Tidiane. So ka jogiima maccuɗo ma ari lewaniima lewre ngesa bamma, woni toon daasi kooce ɗe duppi, ngannduɗaa jabbi aawi, hurniima toon haa coñal yonti, duti artire wuro, sokki haa ñaande nde heedi bannge, ƴetti gawri pelimiri ndi kadi sotti, itti kadi saaña ko ngannduɗaa heedni bannge, wesi ɗum haa laaɓi, itti conndi ndi ngannduɗaa yerwiima haa pari, waddi ɗum ngannduɗaa e laal laaɓngal addi haa yeeso ma, wii ma ko umme ngesa taani nani. Mbela weltataako o yoho kay. A weltoto. Ɗum Cheikh Oumar waɗani mone laawol Cheikh Tidiane. Kala ɗo rewno, Cheikh Tidiane ɓeydiima ɗoon anndeede, ɓeydiima ɗoon yiɗeede, martaba mum ɓeydaama ɗoon faameede. Mbimi Fuuta ne noon yettat Cheikh Oumar. Sabu so ɓaleejo heɓi laawol Cheikh Tidiane, dahmitiimi heen, heɓi suru Cheikh Tidiane ko Allah ne Cheikh Oumar addani men. Kanko tarbini Cheikh Mouhamadoul Ghali woni toon duuɓi 3, ko tampate toon e ko haaɓate toon. So mi yiɗi haalde haala ka ne yeeway ni, jooni juutat kono dalil o heewi ko wadda heen. O heɓi ɗum o addani men. Hannde a yii leydi ndi no fotiri, gooto fof no muuya yiɗde taanum Cheikh Tidiane. Kanko naatne ɓerɗe men taw ke yamiroore Allah e defaare Nelaaɗo Allah, haa enen fof ngannduɗen fodde Cheikh Tidiane, sabu neɗɗo itta huunde haa tiiɗa taw anndaa fodde majjum. Wallahi. Jooni noon, kanko Cheikh Oumar, so on njii kalɗo ngarɗon yimɓe ɓe cofta jaɓɓu yaade mon gilli mum e Cheikh Tidiane, koko Cheikh Oumar haalani yimɓe Cheikh Tidiane ɓural gonngal heen. Wallahi no woodi. Ɗum noon Fuuta fof yettat Cheikh Oumar. Onon noon nduwanta Cheikh Oumar, kalɗo ngarɗon yimɓe ɓe njaɓɓo mon, teddina mon, tawɗon wuro tan kene feewi. Fuuta hawri alaa he mbiɗa Cheikh Tidiane. Ko Cheikh Oumar naatni ɗum e ɓerɗe amen e defaare Nelaaɗo Allah. O wi mi heɗa seeɗa keɗiimi. O wi min ne mbeɗa juurma ɗo juurgal gootal, mbeɗa sikka meeɗa ɗum juureede. Ɗum ko ɗum woni, o wi tawi ƴiiƴam am ɗam ena laaɓi, mbeɗa jiide Cheikh Tidiane, ko mi taanum Cheikh Tidiane keeci e keeci. Mbeɗa defani ma e defaare Nelaaɗo Allah e Cheikh Ahmad Tidiane e barke taaniraaɓe am ngannduɗaa heedɓe hakkunde am e Cheikh Tidiane, bannge neenam e bannge baabam, kala ko dañmi aduna e laakara, njalle yen ndendu mi defani mama. Allahu akbar. Jooɗinooɓe ɓe tawtoranoo ɗum ñande heen ko biyeteeɗo Mamadou Alpha Ibrahima, ɓii Alpha Ibrahima Wanta Kanel ena tawa. Biyeteeɗo Mamoudou Ly ena tawa. Biyeteeɗo Oumar Ba, ngannduɗaa to Bissau ena tawa. Biyeteeɗo ngannduɗaa Oumar Sy ena tawa. Mbeɗa min jooɗii nde ɗo jonde. Ɓen mbi min, o wi hay onon hannde, onon hannde on njalti heen. O jamma mo mbaalɗen ɗo, Allah rokki men ɗum. Ɗoon noon ndeysaan Abou Diop. Allah addam pentungol ɗo ɓoggol biyetengol Zeynil Abidine Tidiane, min kaan wiyetee Zeynil Abidine Tidiane ibni Seydina Mawlana Qutbu Rabbani Sarif Mouhamadoul Habibou Tidiane, ibni Seydina Mawlana Qutbu Rabbani Mahmoudou Tidiane, ibni Seydina Mawlana Gawsu Samadani Mouhamadoul Bassirou Tidiane, ibni Seydina Mawlana Mouhamadoul Habibou Tidiane woni Mouhamadoul Habib mawɗo, ibni Seydina Mawlana Qutbul Maktoum, Tajul Arifini, Sulɗani Awliyayi, Gawsu Samadani, Qutbu Rabbani, Qutbu Zaman, Sadani, wa wasilatina ila Rabbina, Cheikhna Ahmad Tidiane Sirif, radiyallahu ta'ala anhu, bun Muhammadu, bunil Mukhtar, bun Ahmadu, bun Muhammadu, bun Salum, bunil Idi, bun Salum, bun Ahmadu Alwani, bun Ahmadu, bun Ali, bun Abdullahi, bun Abbas, bun Abdul Jabbar, bun Idris Lasgar, bun Idris Lakbar, bun Isaaka, bun Zeynil Abidini, bun Ahmadu, bun Muhammadu, bun Abdullahi Kamil, bun Alhasan Musanna, Alhasan Musanna, bun Alhasan Sibɗi, Alhasan Sibɗi, ibn Ali, bun Aba Ɗalib, karamallahu wajhahu, kono ko Ummu Fatimata Zahra, firtata ko debbo daneejo, kono noon wonaa ko daneejo haalaa ɗoon, mallaa ɗoon, ko kanko Fatimata Binta, ko debbo mo yiita ella, o wiya debbo daneejo, on wiyetee Fatimata Zahra, bintu Muhammadu, bun Bin Abdullah, Abdul Muɗallabi, Hasimin, Abdou Manaf, Qusay Kilabu, Murratu Kabu, Luway Ghalib, Firi Malik, Nadiri Kinanata, Huzaymata, Mudrikata, Ilyas, Mudar Nizar, Madi Adnan. Ɗum mbimi Zeynil Abidini, mbimi nene ma wiyete ko Lalla Aissa bintu Seydina Mawlana Qutbu Rabbani, Sarif Ɗeyibu Tijani, ibnu Seydina Mawlana Allal Tijani, ibnu Seydina Mawlana Ahmadou Ammar Tijani, ibnu Seydina Mawlana Mahamadul Habibu Tijani. O woni Mahamadul Habib mawɗo, o ko ɓi Qutbul Maktum, Cheikhna Ahmad Tijani. Mbimi kanko ko deku, kanko Zeynil Abidini. Yumma makko e bamma makko pote Cheikh Tijani. So welama o wi bamma makko kaw, so welama o wi nene makko gorgol, saabu yumma makko e bamma makko ɓiɓɓe baba. Est-ce que? Ɗum de woni ngol ɓoggol. Eyo, ɗum noon mbaɗɗo stop. Kono Abdoul, elle won sirlu goɗɗo o kadi juutal ngal ɓeydanma hen, tawi ko sirlu mo ɓuri horsinde o itto tottuma. Gonga. Kala ɗum o ko laaɓat. Sirlu o komo joguino feggere ne woni e junngo makko. Feggere nde won ko sirru winda hen. O noddi Mamoudou, o totti ɗum kaalis, o wi o ya peeso e gal. O wi oɗo noon joni ko waɗi ko ɗo, hol baylo mo koriɗa ɗo tafanma sirru gonɗo e feggeram nde, nden feggere nde. Mbi mbeɗa jogui ɗo sehilam jiƴam goto no wiye Mamadou Guissé. On de mbeɗa andi so yii ko woni ko feggere ma nde timtima hen, mbiɗa sikki ne wawi wadde hono ɗum. Nden Mamadou Guissé tafata ko marché gonɗo ɗon ɗo tali ko ta bo mbiyata ɗo marché Kermil, gonɗo Icotaf, ko ɗon ganduɗa ha hande sukaɓe wayluɓe aɗa nan ɗon. Aliou Thiamen. Wiyete Aliou Thiamen, wiyeteɓe Babo Sy en. Aɗa andi ko ɗon goni, Baba Mad Julde, ko ɗon ɓe tafata. Gandi wiyeteɓe Mamoudou en ko ɗon tafata. Mamoudou ganduɗa ko ɗon woni, kanko ganduɗa Aliou Thiamen ko ɗon goni, wiyeteɓe Bouy en ko ɗon goni, Baylal Gueye en ko ɗon goni. Ɗum ɗon Allah hoddiri, nden kaalis o nawama toon, no yaade feggere Zeynil Abidine, o holi ɗum Mamadou Soka. Timti ha ɓooyi, tawi forme feggere nde, tiimi he ko sinna ko to hono hatimere helade nde, e feggere Zeynil Abidine, waɗi hono ɗum ha nandi ga addi fegge ɗe holi Zeyni, Zeyni ƴeewi tawi ala hen ɗo diwi beele holle o bayla. Ɗum wonno ko tottunomi ko e bawɗe Allah. No mofti. No mofti. Ɗum jogitari. Jogitari. Ɗum ko neɗɗo mawɗo Abou Dodo tan. Ko noon wiyete. Alhaji Abdoulaye Mamadou Mariam, Cheikh ma ko joom dokke, ko ligginowo mumunteji, kaldowo jinneji, jaɓanaɗo kono elle won jinne meɗi janfade mo, molti caggal jignaɗo makko gorko o, so tawi yiɗi waddude mum on ko hebde ɗum o yiɗi ni. Bon, ɗum waɗi. Stop seeɗa.